Caggal yettude Allah e juulde e Nelaaɗo men Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Banndiraaɓe tedduɓe, banndiraaɓe meɗen Fulɓe, haalooɓe ɗemngal Fulfulde, mi salminii on. E kala to ngonɗon, ene ngonirɗon e ko ngonɗon e dow mum. Caggal mum, ngarteten koye toɓɓere nde njiɗɗen waɗde nde, ko musidɗo mon Jibi Ba. Haalooɓe nafata e Pulaar mbii, mo wii haalata ko haalano, walla haalata e ko haalate, dañata ko haali. Ko goonga noon, ɗemngal ko mbaroodi. Angal waawi yooɓaade joomum e kala sahaa. Kono ko njiɗɗen haalde tan, koko kewani en hannde, walla ko kewani leñol men ngol ko hannde, e nder oɗo jamaanu teŋti e nder leydi meɗen Senegaal. Oɗo banndiraaɗo debbo, ko haali ko faati e ngol ɗo leñol. E ɓiɓɓe leñol ngol no njalti e no njaabortoo mo. E ɓiɓɓe wonɓe e caggal leñol ngol woni hoddiiɓe meɗen ko njalti ko njaaboto e oɗo debbo. Mi anndaa e holi leñol ngol o jeyaa. Kono mbeɗa anndi o wonaa Pullo. Kadi mbeɗa anndi o anndaa Pullo. Kadi mboɗo anndi o janngaani hol gonɗo Pullo. Mbeɗa anndi o janngaani hol ko woni Pulaaku. So tawi ko e leñol Jolfuɓe o jeyaa, so tawi ko e leñol Seerereeɓe o jeyaa, so tawi ko e leñol Joola o jeyaa, so tawi ko e leñol Basare o jeyaa, kala leñol ngol o waawi jeyeede e leydi Senegaal, o jeyaama e leñol teddungol. Nde won noon leñol jaasata, ko neɗɗo jaasata. Leñol, moƴƴere mum e bonannde mum fawotoo ko e ɓiɓɓe muɗum. Mawɗo gooto noon wii, so tawii maayɗo leliiɗo wirtiima, acci ko dono bonɗo. Kono ɗum fof e waade noon, annduɓe men, eɓe nganndaa men, humambinneeɓe, haa e dañɓe, haa e laamɓe, moni fof nana waɗi ɗum ɗo coccorgal e hunuko muɗum. Ko noon foti waade. Kono ko mbiyeten tan, banndiraaɓe, tinnoɗen, ngannden, hare leñam leñamaagu, e hare diina, e hare dawrugol, ko huunde hulɓiniinde e nder leydi. Ɗum waɗi mbeɗa heewi wiide kala doganoowo bone, o anndaa bone, o meeɗaa yiide bone, o hawraani e bone. Ene moƴƴi diina heeda bannge mum, ene moƴƴi leñol heeda bannge mum, ene moƴƴi dawrugol heeda bannge mum. Kono so tawii en njillondirii ɗee ɗoo geɗe tati e meɗen, so en ndeenaaki, en keliran leydi meɗen juuɗe meɗen. Ɗum helii leyɗeele keewɗe, ɗum fusii leyɗeele keewɗe. So neɗɗo yalti haali e leñol ko fotaani haalde, anne so tawii aɗa jaaboo mo, jaaboro mo hakkilantaagal, wata jaaboro mo kuddi, wata jaaboro mo ƴattooje. Aan neɗɗo jeyaaɗo e leñol ngol o yenni ngol, walla leñol ngol o fawi bonannde ngol,